bawral jeewo e lembel weeɓaani miniraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko miniraaki woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille miniraaki yeewe ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka kau bicara apa ay? Ada sekarang. Almadinah tu, kau warga Almadinah tu. Omalah, tu mobil, tu monde cala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓen ko ɓayaw Piindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndel moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka altine hande caggal nde min jooɗi balɗe ɗiɗi min koccodirani moɗon ko yewede tan min dañata hen e weekend o ɗum noon weltare min dañta e arde huccite moon sa altine kala ɗum noon ko goto fo salminde ɗum inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka helal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗon boros wawa hollude en caggal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye wonde bonum gol Kamadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo dara halayɓe a salminama a ñaganama Allah moƴƴere namdama no weekend ma waɗi no wadde wulde samedi dimanche o wuuli samedi dimanche o wuuli Amadou Moussa so tobno tan min ƴettan wallahi vraiment o saaha kay mataw gonɗen koye kawle aɗa andi so yi ha ndungu ari siltude walla so silti nangue yaltat pour ɓendina ndema ka woni ko rema ko mbiɗa sikki ko on saaha tolnde ne oɗo saaha ɗum saabi noon vraiment hanki hecci hanki Aissata ngulekiri mawni no fewi kono kadi alhamdulillah foof kadi aussi ko juuɗe Allah woni sikki ala ko salmitade mo no mbiɗen ni salmitade walla salminde dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen joguiɓe coftal e kala subaka huccidde e ayaw habrirde Piindi TV gam humpitade wadde en mbiɓe tan Allah jarama ɓe jarama nde ɓe cuuɓi tigui Piindi TV sikki ala ko ɗon ndewten mbiyen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tentude hande Aissata ne wayno ko mataw mbiyen ko fandu almudu koko itodiri moni kala jande ɗi koko hakkille muɗum jaggi ɗum woni ko suuɓi ɗum saabi noon hande ina wayno tan ko kabaruji certuɗi tawete e nder jayndeji leydi men Sénégal jayde quotidien e udditadama kono on tigui nden ɗon ari koye o boros covid 19 nde wi tan ko lebbi jeeɗiɗi caggal de nde o rafi naati ɗo e leydi men Sénégal ɓe kolliti Dakar de e Thiès ha hande ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi on ɗon virus woni on ɗon boros de ina jokki ha joni yaade e nder beddaji hani e galleji ɗi ɗum saabi noon e wiide mabɓe ɗum ko ganduɗa kay woni nokkuji cafriɗi ɗi kala oɗo saaha hande e nder ɗin noon diwnuji kala goni ko e nokku mo ganduɗa o kay ko didol boɗowol manam ha hande de ñawɓe ina keddi lelade hen kono kadi rafi o ina jokki ha joni feele muɗum e nder ɗin diwnuji ɗiɗi mawɗi ɗo e leydi men Sénégal jayde enquête koloski nden ɗon jayde ari ko e dossier tokoso mo ganduɗa kay koko yewti ha joni e tourisme woni affaire woni alhaali gueɗe jillu ɗo e leydi men Sénégal ɓe jeehi noon ko toon to ganduɗa ko woni sali noon tawete koye diwan mo Mbour gam yidde andinde en de ne wayno won golle mantiniɗe mbaɗa toon tawi noon waɗi ɗum ko nguɗo gomo witego apix ɓe kollitino wonde ko sali de hepti hono kilométre uji jeeɗiɗi e nder tawi noon ko ha joni juutendi kono kadi 50 métre to banggue jaajeɗe ɗum noon koko yewti ko e takko majije hono ɗum gonɗon maayo hango kono kadi ɓe kolliti wonde ɓe mahi toon gueɗe baɗɗe fayida so en tumnima ko godi Muntaka Sy woni gardiɗo nguɗon gomo witego apix so holliti wonde de ina wayno ko tolni hôtelaji nayyi kañumen koko
darino hay golle goto ne wayno gollaka sababude den don golle hani e cadeli mudum kono kadi ko tolni e sappo e jeeɗiɗi goɗɗi kañum men o saha hande goni ko mema e ko yutti ko e den golle kono on saha noon alhamdulillah sali hebti mbade mum no hannirta ni e wiide nde jande witende enquête jande l'observateur rewi hen nden ɗon ari ko e fannu goɗɗo toɓɓe kire no wowi ardude kala subaka nde ari ko adi foof koye konngudi Aliou Dembour Sow Aliou Dembour Lella no won hen gandirimo ko sardiyanke kono kadi jeyaɗo e nder landa alliance pour la république won konngudi ɗi o surno e ko yewti ko e réseaux sociaux ha tengti e vidéo mo wannoma haala hen pular gam hollirde wonde alay sago so tawi Macky waɗani 3e mandat koɓe ƴettoɓe kaɓirɗe ɗen kaɓirɗe noon ne wayno o tugnino koye carte électeur manam carte électeur uji ɗi ɗum ɗon noon woni ko ɗin konngudi hannde woni société civile en e yoga e pelle woni ko jonnani saabi noon ɓe portimo plainte kanko sardiyanko ko ɗum noon woni jeyandiyankoɓe ɓe l'observateur namdimomo kanko on ɗon sardiyanko holliti wonde de hay lawol gotol nimsani ɗin ɗon konngudi saabu kala ganduɗo ɗemgal pular ngal ha tengte hoɗɓe toon to Fouta e toon to Ferlo ina gandi ko yiiɗi jopade ko wona hoccude silemeje walla fetelaji ina hapto ala ko ƴettude carte électeur gam tigui jingande hoorejo Macky Sall goɗɗum ko tawete ha hande ko yewti ko e gueɗe hono politique ɗum ɗon noon ko soynande yiyande to banggue jokkodiral walla mbiyen jorhodiral hakkude omo ganduɗa ko Wade e Sonko to banggue ha joni ɓe ko lutti wonde de ko ƴeewal ngal gonɗa hande ina heewi de ha joni jiyande ɗum ɗon noon ɓe garti e doole kam ha joni e lefgol ko yewti ko e jokkodiral ɗi landaji ɗiɗi politique nde gam tindade e sumgoji élection locale ɓe garti hen hello yañgo e nder ndeɗo jayde witende l'observateur goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko alhaali hono magga walla mbiyen alhaali ha joni woni mawludu fayando ɓe kolite wonde de ko khalife général de Tidiane en ma tigui ƴettu konngol janggo gam ina mbaɗa malla mbaɗata ko yutti ko e on ɗon gammu hitande ujunnaje ɗiɗi nogas woni 2020 vox populi ko wi nden ɗon jayde arti ko yutti ko e maydi muus nde ganduɗa nde ko dognannoɓe otoji mbiyen motoji ɗiɗi tawi noon ɓe gartano tigui ko toon to maggal de Touba e ndeɗo hitande ɓe koliti wonde noon ko auto 7 place de adi ferade ɓe kono kadi e on tuma nde ɓe jani nde camion goɗɗo ari yabɓiɓe haaɓe moññi e nder e dowgol ɗon lawol ɓe kolti wonde noon hen goto wiyete ko Vieux goɗɗo wiyete ko Ahmed kamɓe ɗiɗo kala noon koɓe sehilaɓe ganduɗa ɓe so wona mayde tigui ala ko serdiɓe no jayde nde wiiri ɓe koliti wonde noon ɓe gonno koye artude toon to Touba ɓe gummino caggal nde ɓe mbaɗi toon yontere e ko yewti e maggal ɓennugal ɗo ngal accident o noon waɗi ko ñande aset ɓennuɗo ɗo e hakkude ñalawma woni midi ɓe koliti wonde noon accident o waɗi koye dow lawol Thiès Mbour kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe ko hen goto hoɗi ko toon to Gueule Tapée ɗo e Dakar goɗɗo hoɗi ko toon to Médina ko nattimaɓe tigui goni e nder nde jande witende Vox Populi goɗɗum ko tawete hen ina tawe hen mawlude 2020 toon to Tivaouane ɓe kolite wonde de ko Tivaouane ƴetti pellital janggo ma ande beele ina waɗa beele eɓe mbaɗa gammu walla ɓe mbatta e ndeɗo hitande jayde libération ko addi hande nden ɗon ne ari koye maydi wonde nde rewino ɗo hen woni oɗo étudiant mo ganduɗa ko biteɗo hono Ahi Joël Célestine Philippe kanko de ɓe kolli ɓe garti ha joni wonde hol kay ko wonno e heɓtade ɓe ganduɗa ɓe ko waɗa boniyankoɓe yobino e fitano makko e dumunaji ɓennuɗo toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar ɓe kolliti wonde noon wonnode koye habtorade ka hayre walla mbiyen kaaji e saaha kay gam yidde ha joni ene wayno dartanade sehilaɓe makko ɓe wonduno koye on tuma noon ɓe kolliti wonde nde o habtorode de koye leydi o leeli manam ko jando sababude piggal musgal kamen labɓe ɗe o yiwono kono tan de otoji ina jahane garta hay goto e majji mo ina de daro faabo on ɗon étudiant kono tan de ko goto e ɓen ɗon sukaɓe rewɓe daari ina wayno waɗi bloqué on ɗon circulation beele tan yimɓe ina balla sehil muɗum o kono ɗum ko noon e nder nden ɗon mayde ha joni mo ganduɗa ko mawɗo ñawaɓe o nangui walla mbiyen o fawi ko tolne yimɓe jeeɗiɗo kañumen o saaha hande woni ko mbaɗa e nder dumbirdu ndu sababude tumede gonɗon wargo foof tan noon oɗon suka de warda koye alhaali téléphone ngaji ɗiɗi kono kadi ujunnaji ɗiɗi e temed ɗiɗi saabi yoɓede fittandu on ɗon étudiant ɗum saabi noon jande wide arti ha joni ko e hono mbiyen hono dartogol makko batindingol kanko on ɗon étudiant bardaɗo amde e belade jayde las ko wi nden ɗon jayde ari e subaka hande koko yewti ko alhaali hono awo dokkirgol ko wiyete licence de pêche ɗum ɗon tan noon ko kayitaji ganduɗa ɗi kay ko gonɗinoji hokkirde neɗɗo hokkama yamirore tigui yo aw e dow maaje kaɗɗe leydi men Sénégal ɗum saabi noon ɓe mbi kole CAPS ɓe ganduɗa kay ha joni ko goomu wiyete noon kamɓe tan nde o saaha hande lawƴi ha laaɓi ceer omo ganduɗa ko Aliou Ndoye jagorɗo tambiɗo kala ko fate banggue awo leydi men Sénégal koye maaje jayande woni ko hen kadi heddi ɓe garti ko yutti ko e ɗe ɗan leɗe ndewani lawol immigration clandestin ɓe koliti wonde de ko hunde artude tigui ha woni gonga ɗo e leydi men Sénégal won lana de jagga toon to nokku ina wiye Mbour
walla mbiyen nokku mo ganduɗa wiyete ko gueɗe Ndar ganduɗa toon tigui e Ndar tawete ɓe kolliti wonde noon ko lanadi hewno ko yimɓe ɗum saabi noon Ousmane Sonko suuti hen konnguli holliti wonde de on ɗon immigration clandestin ala mo joopi hen so wona horejo Macky Sall e laamu muɗum jayde gendire Le Soleil nden ɗon arti ko e ganduɗa woni felo yaaɓi koye felo mo ganduɗa ko gonnoɗo ɗo henne tigui hono horejo leydi Sénégal woni Léopold Sédar Senghor e saaha nde woni élève toon to nokku biteɗo Gazobil ɓe garti noon e konngudi mo ganduɗa ko abbé Etienne Sène tawi noon kam tigui wonno directeur établissement on ɗon holliti wonde de Léopold Sédar Senghor e on tuma yiɗano de ha joni suɓede walla waɗede ko wiyete ko hono prêtre woni julnowo e galleji hono diine mabɓe ko wiyete église ɗum ɗon woni ko gudɗi fuɗɗi tigui ha joni haalde eɗen jokkiti e nder hello sappo e tati e nde jayde witende Le Soleil jayde stade coftal ɓalli uddotadama ko noon tigui nden ɗon jayde ari ko e pottiral batanigal ko yowiti e dadde FIFA e oɗo e fenêtre tigui on ɗon hakkude leydi Sénégal e dowla Mauritanie eɗen gandi ko janggo toon to stade Lat Dior mbo Thiès ɗum ɗon noon ɓe kolliti ko Edouard Mendy Sadio Mané Kalidou Koulibaly e Idrissa walla mbiyen ɓeɗon kam ko yimɓe ganduɗa ɓe andama tawtorta kono tan de ina jogori kadi timmitinde ngol ɗon doggol Idrissa Gana Gueye caggal nde heeɓi gagnande tokose ɓe kolliti wonde noon ko mbarodi ndi ganduɗa ndi hande walla mbarode ganduɗa de hande ina kay daari kono tan de ngala ɓerɗe e oɗo saaha hande hakkude mabɓe e dowla Mauritanie sababu de gayi mawɗi ɗi ganduɗa ɗi ko gandirnoɗe on équipe nationale mo Sénégal tawtortaki ngal ɗon pottiral kono kadi de Sidi Sarr on tawtortaki kono tan omo ganduɗa ko biteɗo docteur Fédior kañum tan o saaha hande deññi hakkillaji holliti wonde Idrissa Gana Gueye Krépin Diatta ina mbawi de tawtorede ngal ɗon pottiral ngal ganduɗa kay ina foti wadde janggo ɗum ɗon noon baroɗe hande ma mbat entraînement mumen battidiɗo toon to stade Lat Dior mbo Thiès sanga 17h kono ɗum ko Famara Diédhiou suuten ko nguɗi holliti wonde de o saaha hande ala ko jojji so wona folde leydi Mauritanie kono tan de ɗin ɗon konngudi omo ganduɗa ko biteɗo hono Gawus Dramé holliti wonde de en dentoɗe kippu Mauritanie ina wawi de ha joni folde leydi Sénégal ɗo e leydi ndi hono biteɗo Corentin Martins kam woni keblinowo kippu guendiji mbo dowla Mauritanie holliti wonde kamɓe de ala ko addiɓe ɗo e leydi Sénégal so wona folde omo ganduɗa ko kippu guendijo o kono ɗum ko jayde waɗi limore hakkude Sénégal e kippuji mawɗi ko wayne Cameroun Algérie Colombie Brésil e Maroc ne wayne de ndewi tan ko Sénégal mbo Aliou Cissé ha hande de ina jogui caɗele e kippuji mawɗi saabu kay o fiyama ko tolni e laabi jeeɗiɗi kono kadi o dañi hen victoire uji 4 e 2 match nul ko e nder sappo tati marché ɗi o fetti équipe aji mawɗi ɗi limtuɗen ɗo henna ko ɗum ɗo wonno haysata ko ɓurno jojjude kelle garane oɗo subaka hande noon tigui Amadou hay seeɗen keɗɗo seeɗa e jayde stade Sénégal faɗano mataw 3-1 surtout en tout cas vu so tawi a daari match o Aissata nde match o fuɗɗi de 1 ha 15 minutes surtout nde Maroc marque premier but nde so tawi aɗa andi sport tan aɗa wawi wiide so Sénégal fiyama 3-1 ene wawi aɗa wawi wiide machallah aɗa wawi foɓɓude par ce que mawno feere score ɓurɗo ɗum eɗen mbawno ƴettude 4 voire 5 buts wadde tawde tawde haade 3 o ko jaam joyi kam ko gacce mawɗo déjà kadi e wadde souligné ko score mo ganduɗa ɓurɗo wadde lour e sous Aliou Cissé o meeɗa fiyede 3 buts d'écart walla mbiyen butu ɗi ganduɗa ɗi ko 3 buts à 1 c'est la première fois janggo woni match hakkude Sénégal e Mauritanie te Mauritanie ɗo joni ko équipe dariɗo ko équipe dariɗo ene tengtini match maɓe battidiɗo ɓe Paul 2 buts à 1 donc ko équipe mo ganduɗa o en kaalino ene jogui ambition ene jogui mbawka ene jogui kadi aussi pellital ene jogui kadi aussi caggal no hannirta ni donc foof ne wawi arde match o en tout cas Sénégal ne wawi fiide Mauritanie ko noon kadi aussi Mauritanie ne wawi fiide Sénégal match o kadi aussi ne wawi wonde match nil en tout cas noon tigui wadde garen e banggal gueɗe rendo Amadou haali ɗum nani oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Joël Célestin Philippe baranoɗo ɗo e saraji université mo Dakar kanko noon ɓeɓe ganda mbanno walla kamɓe mbaɗi ɗeɗo gueɗe ɓe pawama juuɗe walla mbiyen jeeɗiɗo pawama hen juuɗe kanko noon Amadou ƴewtinda tan ko nde waɗani caɗele waddude ɓeɓe ganda goni agresseur uji yiyete nden wirtotonoɓe joom otoji e foof hay goto jaɓani darade gam walliddemo holko saabi ɗum noon mataw kulol hen jeeya e goto foof dandude fittade mum ko Allah tan andi
ma debbo goto dari forsi otoji ɗi darade ɗum saabi ni dañdemo seeɗa ballude te ɗum fof addanimo ɗum ko wallude sehila makko ɗiɗo ganduɗa ko kamɓe gonduno kono kadi Amadou beele neɗɗo ne foti hande agresseur uji doga ngara doga goppa mo ganduɗa ko onon gonduno hayso tawi on ƴetti jawdi mon on totti ha paari saabu tawi koɓe totti sac mabɓe bannoɗo comci bagasuji mabɓe e dañno ujunnaje ɗiɗi e temeɗɗe ɗiɗi ɗum ɗon ne Amadou hawnima dal ko ñoofi nder ko ene heewi point ji poɗɗi memede ɗi ene heewi Aissata jiiɗen memde d' abord ko yewiti oɗo suggorko mo ganduɗa ene dartano sehilaɓe muɗum ɗiɗo sababude ɓeɗo saysayeɓe ganduɗa ko nayo joguitiɓe kadi aussi labɓe ina namdi ɗumen yo rokku ɗumen ko manam ko jogui ko heddi konde haare nde lombi hakkude mabɓe mo ganduɗa ko étudiant caliɗo nden ɗon yawari yiide dartade ene leeli ene fiya labɓe walla ene fiya ha ala ko heddi sowona nana hoto e jomum otoji ne birto te mbaɗen précisé aussi ko sanga 21 heures eɗen gandi 21 heures Dakar o way comme no gueeƴe gabuni Wurama Touren mi tooña toon par ce que eɗen gandi toon so woni gueeƴe tan ɓe leelima déjà donc noon ɗo e Dakar gueeƴe presque eɗen mbawide ko ɗum nangue hoore donc otoji jahoji ne garta yimɓe yeehoɓe ne garta hay goto moyne jogo ɓerde moƴƴere hay goto moyne jogo vraiment pellital e ɓerde susde gam wawde wallude oɗo walla ɓeɗo wonɓe e juuɗe saysayeɓe eɗen gandi ɗum noon ko ɗum musibe mawɗo kadi ko hunde ganduɗa en teska ɗo e Dakar hen saahaji hay sino tawi neɗɗo dañi caɗele e galle mumen ko wayno nder jamma ina wulla pour daña ummotoɓe e galleji goɗɗi gara paabama ɗum ɗon ene wayno ɗum weeɓani donc et puis koddigal wiya ko ballodiral sahade neɗɗo o dañi caɗele te en jii so tawi neɗɗo o dañi welema jiita ko hoddiɓe ne gara ina takko sara muɗum ene ƴeewa rendude makko beele mo donc so tawi musibe heeɓi neɗɗo o ne aɗa daara ka julɗo ka neɗɗo joom ɓerde ka neɗɗo joom jurum aɗa jogui droit vraiment ko wadde foof gacca gara waddemo gara walliddemo sababude ko fittando makko woni d' abord woni e juuɗe ɓeɗo waɗa boniyankoɓe donc ballamo paborɗamo sababude ndun ɗon fittandu daña hen baraji kono kadi daña hen aussi an hoore maɗa hono leçon janggo sababude ko heeɓi oɗo ko ene wawi hebdema an hoore maɗa woni birtiɗo mo wallani o janggo e jaam aɗa wawi dañde hono même caɗele ɗe o jogui ɗe kono ɗum ɗon ko ɗum probléme mawɗo Aissata teskaɗo ɗo e saaha nden ɗo woni caɗele to banggue ha joni woni saysayeɓe walla mbiyen agresseur uji ina mbaɗa ko beela e dow neɗɗo o noon tigui Amadou ɗum ɗon noon hande koko ƴewtinda tigui e nder leydi men Sénégal surtout ɗo e wuuro lamorgo ngo woni ko ganduɗa so wirtama ɗiɗo wadɗoɓe walla mo agresseur waɗata addanta tampere Amadou hay debbo hande ñalawma so agresseur uji hande jeehi ha ñalawma garata e arébus saabu aɗa andi arébus kam ko yimɓe ne mbayno leydi mbaɗa ko mbatta ko jaaha laabi mumen tawa haydara tawata ɗumen hen aɗa andi ɗum ɗon hande koko ganduɗa yiyete leydi ndi ne wawi wiyede boni saabu hande ko hooram addani yimɓe ɗum ɗo foof hay goto jaɓata wallude goɗɗo o so neɗɗo yeeɓi debbo yeeɓima ha debbo ina waɗe won gueɗe saka birtoɗa worɓe ina mbadda ha debbo daro wiide yo otoji daro gam wallidde oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa yete saabu ne anda université o waɗɗani police mo jeppal ɗum ɗon ne yete ene wataw police ne wawno yawde walla hay sa wirtima haare sa hay so tawi Amadou wallani noddu police walla nodda secours ko ɗum ɗon mataw seɓorta hen kono so tawi yiyete otoji ko ni birtorto jaaɗo galle mum fo noon wona wiide mi wirtima to agresseur uji de kono ni birtorimi ɓe taw ɓe birtiɗaɓe wona kamɓe fo goni bandiji moɓe nanggui eɓe juwa laɓeje o ko on ɓe jogori wardete oɗon ko ɓi janano komo ganduɗa ɓuurno nafoore ɓeɓe ganda Amadou ko wat boniyankoɓe wallahi par ce que dernier information mo keɓɗen ñande aset nde kanko oɗo baraɗo ene wayno ñande mum diplôme makko yalti saabu ko bonnoɗo concours eaux et forêt donc noon eɗen gandi nafoore makko ko nafoore soynode no feewi d' abord e ɓesgu makko d' abord kadi e leydi ndi Aissata wadde ɗo tan siftinde yimɓe seeɗa walla anduɓe toon to Cotonou walla mbiyen dowla bene e hoore muɗum hande haysa yeeni gujjo suusa wujjude neɗɗo jamma ala ko haali ñalawma donc holko waɗi ɗum ko toon so tawi a yi gujjo ene waɗa gueɗe kantoyɗe hay sinno an ko banggue goɗɗo jeeheɗa walla takkodirani o jiɗani on a waɗat feere ha yimɓe gara on nangue fiye hen sahaji nden ɓe naggat gujjo ɓe nanna ɗum ɓe nanna e muɗum ponoje
pono ɓe duppa ha hande jomum seedi fitano foof ko ari police nara donc ɗum waɗi kam agresseur ɗe ko ɓe gandi so tawi neɗɗo wujji wona tan probléme jogdiɗa e on mo gujjuɗa o ala kono ko leydi ndi fof jogdiɗa probléme wadde hande aɗa wawi walde e bedda toon to Cotonou aɗa wawi accude bagage ma toon to Cotonou aɗa wawi werlade kalis ma e bedda hay goto jogata ko ɓerde hoccude sababude andi so tawi hocci jaguirte ko gujjo ala ko haali noon yeeɗi ene hefta walla yeeɗi ene wujja donc ko on ɗon manam ko on ɗon philosophie Sénégal foti wadde e hoore muɗum ngam wuyɓe ɓeɗo ɓe say so yeɓe natta wadde ko mbaɗata ko saabu hande kala ko bonni leydi ndi vraiment ɓeɗon wuyɓe ene jeeya hen noon tigui Amadou ɓeɗon wuyɓe agresseur uji woni ko ganduɗa ete ɗo joni ɓurti juuɗe jaahowo foof hakkille mum yadata hakkille muɗum ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndele moɗon heeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Piindi TV weltare min dañño e huccide e moɗon oɗo subaka altine tottude wonade janggo so Allah jaaɓi banimon de Baysata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussane heɗonon e banggal caméra wo ko Mansour Sow alias Thiaté e wondude Amadou Touré.